Gooto e Farisi'en ɓe noddi mo bottaari. O naati galle oon, o woni e ñaamdude e mum. Nden tan, debbo gooto bakkadinoowo gonnooɗo e ndeen saare, nani omo no wotto to galle Farisa to, addi guttu baɗɗo nebbam urɗam. Darii caggal sera koyɗe makko ina woya. Debbo woni e leppanirde koyɗe makko gonɗi mum, ina foppira ɗum sukunu mum, ina uurnoo ɗe, ina mooma e majje nebam ɗam. Nde Faris nodduɗo mo yii ɗum, woni e wiide hoore mum, "Sinno oo neɗɗo ko annabi, o anndanno holi oo ɗoo debbo memoowo mo, o anndanno ko bakkodinoowo." Yeesu ƴetti konngol, wi'i mo, "Simon, mboɗo haalan ma huunde wootere." Simon jaabii, wi'i, "Ceerno, haal." Ñamloowo gooto ina rewannoo yimɓe ɗiɗo kaalis. Omo rewa heen gooto 500 diinariyon. Omo rewa goɗɗo o 50 diinariyon. Nde o anndi ɓe ngalaa ko ɓe njoɓi mo, o yaafii ɓe kamɓe ɗiɗo fof. Jooni noon, holi e maɓɓe ɓuroowo horsinde mo? Simon jaabii, wi'i, "Mboɗo sikki ko mo yaafii kaalis ɓurɗo heewde o." O wi'i mo, "A haalii goonga." Caggal ɗuum, o yeeƴi e debbo o, o wi'i Simon, "A yii oo debbo? Mi naatii galle ma, a rokkaani mi ndiyam ko cemmbirmi koyɗam. Kono kanko, o leppinirii koyɗam gonɗi makko, o foppirii ɗe sukndu makko. A uurnaaki mi, kono kanko, gila naatmi o seeraani e uurnaade koyɗam. A moomaani e hooram nebam, kono kanko, o moomii e koyɗam nebam uurɗam. Ko ɗum waɗi, mboɗo wii ma, bakkatuuji makko fof e heewde njaafaama, tawde korsa makko ina heewi. Jaafaaɗo seeɗa noon horsinta ko seeɗa." Caggal ɗuum, o wi'i debbo o, "Bakkatuuji ma njaafaama." Ñaamdatnooɓe e makko ɓe ngoni e wiide koye mumen, "Holi oo ɗoo jaafatooɗo hay bakkatuuji?" Kono o wi'i debbo o, "Hoolaare ma danndii ma, yaa e dow jam."